Oi, sabar. Maksudnya? Ande me dari. Ande dari dulu anda aku beli fawar lagi ngalah tahu di kota tabar. Ande rugi. Ande me rosu, ande rosu. Pas punya kesi. Oke, sepakat. Apa? Ayam. Alhamdulillah. Ayam boleh kasih juga. Antum. Antum lah dong. Oke, yo bisa lah. Oke. Dalam dah. Anak-anak. Tuh udah saya. Alhamdulillah. Iya, anggun ulah dong. Wallahi. Wali yan ma go fatu na le. Yalla. Termame. Mame rosh. Endo mano me nara yudo ni batu le fatunde. Kuna im depuis me gari men kadi men ngarde ga numero mam men joyti no ngala man na to. Telepon maji. Kono da bude no. E bude no ko nyama do. Nay bada. Bade. Angana ko amen anu peta ye wa. Ara ko dum addi men ga hiro ni batte fatunde. Bay depuis wadi me wawa le aruna na de arde ko. En falu tawede moƴƴano kono andi tun wona do. Non, ne badi. Ene, le troisième jour, parce que depuis mes gars, il y a 2 fois. Mais tu vois, ma gars. Mais à tout cas. Voilà. Donc. Ay no fo no soki. Ba ke de fo so ki la di ko me ngari. Aware da ye ko piya. Numero man ala. No, ara sûrement. Nyanda fi. Kono wayi Allah reka. Yalla. Antu non da ngi ciuri do. Hade do da fama taw ara wonon be. Kadi mimi weltana ki magu. Fi honno. Nene na wido jako be non be balde di tanjiro fo wote mo wawande halande min. Ka go do ala no. Hay go do ala ni. Wi yo mi ala telefon isra. Telefon majino. Amen. Ok, ko le manki ba be la telephone do me yilki sala jeb. Ko ko yo allo. Kono ti mana to wo la ko. Habela ta do ni ko ne walilirta. Hande woni hunde wotere. Satta do ha mi ya do ida ma fi me ron ka wadde ko me way ko. Anka la même chose ici. Ena mai. Yalla. Na mai. Wala nyande nan do ni. Anda honno mi way. O kadi woni ma be do so fa. Munyo. Yandi jani munyo. Koni munyo yandi. Ene no ko wonno provoki. Nawnare mabbe den do ha. Hunde provoka. Bay tungo si balle makko nanni homa e. Goddo ko wonata aduna ko ha nyande hi nodditata. Si balle ma de lanni fore ala feccitire fere ala e ha. Nden nyande nena immi do yalti ka sangol mabbe. Do suti bala berde gite be loti abe la be fi bazemi mabbe ni. Be jogi ti saku mabbe. E be yaade ka banque fi mbudi. Be lenta. Mi be ngardi haado. Yiltiti mi naadi ke sangol. Ya wala ga sambur minen noda vuk ko leydi. Sikita wala ko consilateur o yani. Yiltiti bini lim on bonna al consilateur. Bebe wali. Taje ko deni a wali. Antono sono. Munyo ni jettile. Ka mi don tabe. Noddi ko rejo la mari docteur jo. Min helbe do. Mon mari balle ni. Munyo. Balle ni ko. Fanku na ya jo kimbe ko. Na jo kimbe déjà ba yar ni kenon. Naade be ko no. On va dans wa yari ko. On va dans yari. Andi ne baba ko fudo. Ko lo maduna. Kwase. Ya woni wonde mawbe na andi bi andi riwete be dala bu. Na woni nyawde elam. Wala yoltina elam. Min kadi mi do hande ko ene dido je. Elam men nyamina elam. Min kay mi do jeje ta wadu hore ma Elam sa ngala ba. ko bala. Fam. Wadu wasban dum hedi. Naam. O do wadi. Bungini elam. Mi kadi ko ne na fe inno hade ko ma woni do. Yo non ko ene dido suto ni ko ene dido yu. Na goto. Goto ko jija ano do ko jija ano. Anda. Na goto. Famu beka. Famu. Kadi mi ngaldi anyande goɗɗo yima woyɗa ngaldi ɗa marri mer jaafi ɗi kono kadi waɗi hande kadi ala hide kon ko feƴƴude ni yo enene dandi bama jarama bama akkiti yargol beere ami akkiti ami akkiti
joni ka hiiɗa bama wo ko kaftane o waɗi ka hiiɗa groupe makko on wo ko juula janga joni woni golle maɓɓe yahaynoɓe ka makiji yara beere 24 heures sur 24 ɓe yaahi ɓe mari temple spécialement fi maɓɓe ɓe selino ɗum ɗon fof joni a yiyata bama no yara beere a yiyata groupe makko no yara beere golle maɓɓe o joni no seedi e bandiyagal hayo fottiɗo joni e jiwon waɗi pantalon o waajoto on jigi andi ko on noon sange nani no gasara sa yiyani en heɓali moodi ko jikku men accuakke mi haalane goɗɗum o tigui itta mes moro ha ka koyɗe o e nene ɗum ɗon fopp hande ka min on ɗo si Allah jaaɓi mi fuɗɗitoto woni juulugo jangga mi yawi woni mi inscrit voka usage en ɗa mi yaha mi jangga sabuna min mi yi ko ngalɗini non fof ko haɗa jokkuɗa bullar ko ka baggal seeɓata na ɗum ɗo change ka kakaɓe ɗa andi ɗum ɗon on guettugol apparence mum on change ɗo c'est pas ça l'essentiel ko ɓerde nde woni fi anda ko ɓerde nde ko ɓerde woni fi donc laisse tomber tout ça donc ari a feewa ari a feewa sigi mi fambo mi yaray mi yaltay mi yaha botte mi moroto mes andi ɗum juulugol lan ari ko kara han ɗum ɗo mbaynami haalane fenani au fait andi mi fayde na en mbigo to andi ko anmi nanduno wigo an mi yarna en mbigo to ar mi anda jaka gadda e nder o wiiɗo mbi sikiro ko ammi wonɗo kono min gonko ɓen tego ko nanɗuɗi cowodata piiji ɗin ɗo kadno ɗo kadi ko famata ɗo goto ɓayan kadi a waɗay pantalon waɗay pantalon a waɗata misoro ɗulle enen ɓiɗɗo juɗɗo ko andiraɗen ko suumugo hoore min mi yarata on affaire keleyaji kon gonɗa haalde fimu min ɗa andi min nasaranno ɗanni min objectif fan on ko golle an ko ɗum ɗo mi jokki ko ɓaytu wondema kadi si piiji kono to sa ɗum andi ki a seede groupement ɓenni ara ko fi a avancé goɗɗum ma ɗuma ko ɗum ɗo waɗa fiɗo andi ɓenne kadi ko moƴƴuɗa o ko moƴƴuɗa ma ko fewɗa o ko fewɗa heɓay piwum ɓeyde e kuma kadi ka voilà c'est ça awa ko ɗum ɗon waɗi a faami mais min ko minatama tum ko aduna ɗo ala mo changé ta seul les imbéciles ne change jamais ɗum ɗo noɓe change ta aduna mais goɗɗo te yiɓutum goɗɗo no waɗa piiji inna oɗo aduna makko boni o change ta o change on sait jamais dans la vie en tant qu'il y a la vie il y a l'espoir ok donc laisse tomber tout ça ami si sanzi min ara ɓernde nde waali par ce que soko ari mi joɗɗo toon hara miɗo mapanimo ananimo wallahi par ce que ɗum foti kono nono jikkongo sen ta faadi to soko elle n'est pas appréciable d'ailleurs problème ne bon walla moƴƴi yalaka mo gawti ñama ottino angeke mange mi yalta e wonde mi alama abbaade ɗo torike mallam fattike ma jooma yo Allah fewnan yaafonena yo Allah jippinan e jam yo Allah fewnan muññanolam boneji ɗi mbaɗi ɗi muññano kala ɓiɗɗo julɗo ɓe fewaɓe yo Allah fewnuɓe fewɓe ɓen yo Allah ɓiranɓe yeeso fewno kala ɓiɗɗo julɗo yo Allah hinno yaafo mawɓe men ɓen fof torike mallam